weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to bagodina to fondu to nere yela to woluma to hatara to joke to sinthiou boumaka to silla to silla rewo e silla worgo to beelinaɓe to ringdiawa to pempe ƴela ko on takkusan juula ha to galle ceerno amannene ba to kay haydi ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Ba to Moderna ha to galle makko sama sa killinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie no gase jeetati enseignant jangguinoɓe nana keble tigui heblo moƴƴo no fewi ko fate kay ɗaminiɓe jangguinoyde ko ɗemɗe guenɗije ɗaminiɗe wattude jangguede e hitande fande e nder école aji leydi Mauritanie to leydi Maroc police halfinaɓe nden kay kisala kirola poste mo gergarata ɓe teeɓima Maroc najo goto mo noon nder leydi Mauritanie omo jogui kiloji sappo pawɗi taw ko kanŋe lengo doora mo yinno wadde trafic nannude e nder leydi he to leydi Sénégal aljuma hande o ko aljuma hande Ousmane Sonko andata tigui so tawi maaje e mbiruji ƴamoyoɓe lefol laamu walla ala e oɗo saaha joni cour suprême mo Dakar avocat ji kala nan toon tawe toon to leydi Mali to Bandiagara fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui ɓe liiɓi drone beynoɗo jamma hecci hankine wiyata hanki beynoɗo e nder weeyo Bandiagara ɓe liiɓi oɗon drone e oɗo saaha joni enquête udditama hen beele ɓe ganda on drone ko yahata to kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Bothia gorko mo Sara Ndogu habaruji men joolam jaɓeri ma en kal guerre hakkude Israël Palestine yen ha to leydi Mexique to leydi France to leydi Russie bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren kettude أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jamma gondaɗo tawi kadi ko batake tintinde hono sokhna nene Mariam Tijani Ba cukko horejo fedde heblo sukaɓe Africa windere yettindo ɗo bataki o e fati Mamadou Ba ko ɓi dutiɗo Oumar Mamadou Ba wondude e Alpha Mamadou Ba e Gueladio Mamadou Ba e Ousmane Yero Ba kamɓe kala eɓe ndenta eɓe tintina dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala wonde goski biyetenoɗo nene Ramata Yero Ba jaltunoɗo aduna to leydi France ko aljuma hande o goskiki ummoto toon to France ko aljuma jamma hande ko yettito ɗo e nder nakcota lamorgo leydi Mauritanie goskiki ɗon to ko yettima to bowal leddi wajigal nakcota ko ɗon tigui goskiki ƴettete ki fane tokomaji ɗon ko toon o wirete so tawi kay ala ko fali ko aseta janggo sappo e jeetati lewru jolala ɓe ɗamini tigui wirde mom toon to tokomaji siftinde on noon yettiniɗo bataki o ko sokhna Mariam Tijani Ba tawateɗo to leydi France eɗen mbiyatande Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi hakkude mum e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalwal e danawal kala labɗore dow malaɗo wune
ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola ceerno Djiby Sy Allah ne ruɓiri ɗum gandal yaltinde rafiji kewɗi e mborsaji kewɗi gonnoji e nder reedu neɗɗo ponnoɗo oppirede o yaltinaɗi ha laaɓa taw reedu ma sekaki ko leɗɗe o rokkanma so tawi a hutorima leɗɗe ɗe ha no wiruma ni jiira guite ma ha laaɓa rafiji ɗi jalta ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yalta e ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a waɗino wiruma ni sappo e jeenayi rafini yalta e ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna sa waɗino wiruma ni rafiji kewɗi ma jaltema ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ina yawne rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe eɓe rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen worɓe ustoraɓe gorago ha e jippiɓe leece kala e on fannu mo jogui leɗɗe biteɗe muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo o haala kone ma ha cikkaw nder ɓerde ma woɗi wonande noon waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu so tawi noon ko leydi CFA ko 2000 francs CFA ko noon kadi dendagal leyɗele ñamoje francs CFA kala ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev ko numéro orange money ko o numéro kadi woni numéro makko appel e nder leydi Sénégal mbaɗata ko 00 221 78 128 35 98 so tawi noon ko yiɗɓe yewtidde e ceerno Djiby Sy to banggue numéro makko WhatsApp ko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum base makko tawate ɗo nakshot ne golla hano hannirta ni tawi ɗon miñi kono wiya Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha to Agnam Siwol galle makko ne tawe to sara weev agence weev mawɗo ene huccite dande goudron dendagal otoji paaɗi Wourossogui ummiɗi Dakar e ummiɗi Fouta ne payi Dakar kala ko damar galle ceerno Djiby Sy ndewata ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilne mum addi leɗɗe cafroje estomac o maddi leɗɗe kadi cafroje dendagal deedi joroji woni tigui gonduɗe constipation wonduɓe séroji so tawi a hutorima leɗɗe ɗe e reedu ma hecciɗe ñonkoto gonɗo ɗon foof yalta ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe a jubbata hen seeɗa mbaɗa e ataye so tawi a yari ɗum dendagal kadi morosaji e ñonkoto gonɗo e reedu ma yalta ha laaɓa hecciɗina reedu ma taw kadi ko moƴƴude e gorago baɗɗi fayida kadi to banggue ndewago ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko an jambitowo oɗo henna ñaw jaada ban ñaw jaada ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoredi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗatoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa
sa yiɗi hebde hen hoolare lamde no feewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni joni kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Ndiayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ari e men addani men tan ko jamma. Kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalde mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawde sappo e jeeɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati aljuma tati Abdoul Awwal hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergal nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men Saydou Abouba hono mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen alkamisa hanki o sappo e jeegom lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati hannen Wula Sidi ko kañum woni jaagogal kalfinaɗo ko fati e défense nationale mo leydi Mauritanie o tawtoroyama cérémonie taw ko mawnirgol manditare wattore duuɓi capanɗe joyyi ko leydi Guinée Bissau hemno jeytare mum woni fedde l'indépendance Guinée Bissau o yeehi toon noon koye dow inde hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh la Ghazouani ko dow inde muma o yeehi toon kanko noon ko hikka noon wattata duuɓi capanɗe joyyi mbiɗen ko leydi Guinée ɓam mawnin tigui hemno tigui jeytare muɗum hannen Wul Sidi noon o weeɗi toon hoorejo leydi Guinée Bissau ɓattake taw ko ɓattake nando mum hoorejo guendi Mauritanie Mohamed Cheikh la Ghazouani taw on so ɓattake noon ko ɓattake des félicitations et de vœux to ɓattake des vœux hono Oumar Sissoko mbalo noon o nuli hanen Wul Sidi nde yettinta jettoro makko e calminade makko e jaalore makko faade kay e hoorejo leydi Mauritanie hono Mohamed Cheikh El Ghazouani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder jonde jaagodde sakkitide jooɗade ñande ñalawma alkamisa hanki sappo e jeegom jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati jonde nde waɗi examiné ɓe mbaɗi kadi adopté projet ji ɗiɗi de décret tawi koko fati kay e nomination ɗiɗo président ji taw ko président ji conseil d' administration ngaji ɗiɗo société ji ɗiɗi on premier conseil hen noon so tawi ko PCA woni président conseil administration gadano ko suɓade kay président de conseil d' administration catala biyetegal SONADER woni société nationale pour le développement rural wondude tigui e suɓade kadi PCA catala biyetegal SMPL woni société mauritanienne des produits laitiers ɗiɗon ɗiɗi kala ƴewɗo saaha joni tigui adopté waɗama adopté kadi jaɓɓama cuɓugol kay ɗiɗon président ji taw ko président ji conseil d' administration mumen nder jonde joɗinde kadi alkamisa hanki on sappo e jeegom lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati suɓama toon biyeteɗo Moustapha Wul Ibrahima o suɓama o nomama directeur général hôpital Cheikh Zayed mo Nouakchott
ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen heblo ko fati kay e jangguinoɓe ɗemɗe gendiji ene wayno on formation taw ko formation en langue nationale ɗum fuɗɗima fodde no gase jeetato enseignant noon woni jangguinoɓe fuɗɗima tigui alkamisa hanki o sappo jeegoma lewru jolal formation mabɓe fuɗɗima fandare nde noon ko fandare nde noon ko hebludeɓe e mbadi kay méthode pédagogique jangguirgol ɗemɗe gendiji ɗe ko wayno pulaar soninke e wolof foof ɗon jeeya tigui koye réforme systéme éducatif mo leydi Mauritanie jayde nde jangde nde noon jangde ɗemɗe gendiji noon fuɗɗoto tigui janguede nder école aji leydi ndi kala ko hitande fande woni année scolaire 2024 2025 ko institut national pour la promotion de l'enseignement de langue nationale tawi ena wondi e service des ressources humaines ko kamɓe tigui ndendi ɓe mbaɗi supervisé ko fati kay e cuɓugol ɓeɗon gas e jeetato sagga jangguinoɓe suɓaɓe kay hebleteɓe e oɗo fannu taw ko heblo adango hebleteɓe ko fati kay e jangguingol ɗemɗe gendije ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Maroc paɗen police halfinaɓe nden ka e keeri leydi Maroc hakkude mum e leydi Mauritanie taw ko commissariat régional tawateɗo to poste frontiére de Guerguerat ɓe nangui ɓe kolli tigui wonde ɓe pirti réseau goto taw ko réseau trafic lengo dora ko ummornoɗon ummi ko teɓima sagata gorko goto ummornoɗo to leydi Mauritanie tawi ko Maroc najo ene fayi to leydi Maroc ɓe tawimo noon omo suuɗi fodde kiloji sappo piccal 215 kilogramme or tomo hinde lengo ɓe ketti oɗon or noon oɗo saaha joni on waɗama trafic waɗama déféré yesso parquet koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal maire de Dakar hono Barthélémy Diaz o waɗi conférence makko de presse o holliri tigui wonde nder conférence de presse makko o holliri tigui wonde plateforme mabɓe biyeteɗo taxa au Sénégal e gardugol Khalifa Ababacar Sall ɓe kolliri tigui ene keddi ha joni ina heddi kay ha joni ene heddi kay andinde yimɓe so tawi kay Khalifa Sall yahani deuxième tour e sumgoji paari taw ko sumgoji hoorejo leydi Tidiane no gas joyi lewru février 2024 so tawi Khalifa Sall birima ɓe o so tawi yahani deuxième tour yoɓe gandu yo andu fof andu kala kay opposition neɗɗo lundiyanke jaaɗo deuxième tour koye mum ɓe gondata fitti tan ko kamɓe kam ɓe ɗaminaki yadude e laamu ngu ha joni ko leydi Sénégal keɗo ena Macky Sall e gouvernement mum ene tawe tigui e tourné mumen économique taweteɓe kay guila wonɓe tourné mum économique taweteɓe guila hanki e nder région mo Kafrine o holliri noon ma région de Kafrine he programme ko fati kay e investissement tawi nder mum ene qime ha temedde jeeɗiɗi milliard taw ko franc CFA e nder période 2024 fayi 2026 ko Macky Sall noon kañum tigui jangti ɗum alkamisa hanki o e nder fin de conseil présidentiel mo joɗino toon ko adi ɗum noon taw ministre des finances et des budget ya hollirino tigui ministre des finances et des budget o holliri noon wonde oɗon financement ko temedde jeeɗiɗi e sappo ina milliard on paami tigui Macky Sall ɓeydi hen milliardaji kay ha yettima temedde jeeɗiɗi milliard ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen tokkaɓe maire ñande alarba ɓennuɗo ko bombonde gaz woni tigui butel gaz kañuma fetti e nder galle goto to keɓe maire tana o waɗi ko sanga 19 heures woni 7 heures kikiɗe ɗum waɗi koye nder galle taw ko galle directeur école e nder legal Diama Guène e nder commune mo keɓe maire hay goto wasani hen fittade mum kono yimɓe joyo mbarmi hen taw ko barmanɗe musa no fewi hen ɗiɗo ko sukaɓe yaroɓe hen goto e duuɓi ɗiɗi keddiɗo ene yara e duuɓi nayyi ko famille biteɗo Modou Maktar jeeyi ko kañumen tigui woni jayaɓe hen kamɓe konko woni directeur école élémentaire taw ko école biteɗo jeeya Sefoura o holliri noon sukaɓe makko ɗiɗo ɓe noon sumɓe hen ɓe taw ko cumanɗe musi no fewi ne tampi oɗo saaha joni tawe juuɗe safroɓe ene tawe cuuɗe safroɓe taw ko service pédiatrie to hôpital régional mo Thiès so tawi noon ko rewɓe tato heddiɓe ɓe o holliri tigui ɓen
rewɓe tato heddiɓe e oɗo saha joni ɓe rewɓe tato heddiɓe e oɗo saha joni o hollirine tawi tigui e cuuɗe safroɓe tawi koto hôpital biteɗo hôpital Jean de Dieu hôpital Jean de Dieu noon ene tawe to Thiès ha joni kabaruji men ɗemgal e on fannu ha joni ne teska noon teska noon e oɗo saha joni kewgol tawa ko e kala saha pettugol gaz e nder leydi Sénégal siftinde on noon ñande sappo joyi lewru septembre 2023 to legal bitengal Derklé ko legal tawategal e nder Dakar gaz fettino toon yimɓe jeetato mbasino hen pittali men yimɓe tan ene mbiya nde tan yimɓe ɓe ɓeydat tigui rentade e oɗo saha joni ɗiɗo noon butilaji gaz ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni par décret horejo leydi Sénégal Macky Sall o suɓima biyeteɗo Moïse Sarr noon o waɗi ɗum ministre conseiller Moïse Sarr noon ko kañum woni PCA woni président des conseils d' administration société walla catal biyetegal SETER e oɗo saaha ko postuji ɗiɗi o halfina ko adi noon komo waɗe PCA SETER kanko Moïse Sarr ko kanko tigui wonno kanko wonno secrétaire d'état chargé des Sénégalais de l'extérieur ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko aljuma hande o cour suprême de Dakar mo Sénégal ko kay tawi taƴata tigui so tawi mas Ousmane Sonko ine jeekay e biriji e gemmantoɓe sugmoji tijjari en 2024 walla ala ɗum noon ko alkamisa aljuma hande o ɗum laaɓata ko noon kadi cour de justice mo seeɗa o kañum hoore mum taw ko cour jooɗiɗo to Abuja e nder leydi Nigéria kañumne kañum yandini verdict mumen ɓe toɓɓe ɗiɗi noon ko toɓɓe ɗiɗi ɓe koye toɓɓe ɗiɗi noon e alhaali Ousmane Sonko ɓe kufno hen toɓɓere wotere kay koko fati kay e pirtugol kaɗon landa wiyete ka Pastef taw ko landa Pastef avocat ji Sonko noon koko gullitino toon to justice mo CEDEAO toɓɓere ɗiɗi ɓerde noon koko fati kay so tawima Ousmane Sonko beele ne wawa jeeyede ɗiɗon biriji taw ko ƴamoyoɓe lefol laamu e sumgoji 2024 so tawi ko toɓɓere arweɗiɗe nde nden kam cour de justice walla mbiyana cour tribunal justice mo CEDEAO yandini ñawore mum ha laaɓi ɓe kolliri tigui wonde kay ɓe mbaɗi rejeté demande kay avocat ji Ousmane Sonko ko fati kay pirtugol kaɗon landa ɓe kolliri noon wonde laamu leydi Sénégal ene woni e dow gonga ene jogui ndima kadi firtude kaɗon landa saabu kay landa ka wona tigui landa dawrugol ɓe kaali hen noon gueɗe kewɗe no fewi e oɗo saaha joni firta tan koɓe jaadi ko landa Ousmane Sonko woni Pastef ko landa ka firta eɓe jaadi hen kono noon avocat ji Ousmane Sonko noon jodnani ɗum haydara ɓe kaali hen konguɗi mettude no fewi fade kay e CEDEAO so tawi noon koko fati kay beele Ousmane Sonko ma jee ɗiɗon biriji walla ala ɗum noon ɓe cuwa yandinde ndeɗon ñawore ha joni koye on fannu keɗoɗen garten to Dakar cour suprême mo Sénégal joɗima kañum aljuma hande on ko fati kay e alhaali Ousmane Sonko beele kay maw jee walla ala e gemmantoɓe kay yidde ardade wonde horejo leydi ɗi e sumgoji tijjani en 2024 sal cour noon teskama tigui heewi dakɗina robboji ɓaleji guila kay avocat ji Ousmane Sonko hay avocat ji yimɓe laamu ngu kala teskama noon ko avocat ji laamu ngu kañumene idi yettade toon to suudu ñawidu ndu ine tawe nder mabɓe noon des anciens ministres ta ko wonnoɓe ministre uji de justice e nder leydi Sénégal e saaha laamu Abdoulaye Wade ko wayno kay hono maître ko wayno hono ɓeɗo tigui jiyama toon hono maître Cheikh Tidiane Sy e ko wayno maître Adama Fall e ko wayno maître Amadou Salam rewi hen ko rewi hen ko biyeteɗo maître Abdou Diali Kane ɓeɗo kala teskama jiyama toon tawi koto banggue avocat ji Ousmane Sonko e idi arde toon ɗon koko biyeteɗo Kouraysi Ba rewi hen ko Saïd Larifou wondude e maître Abdinar Ndiaye e maître Etienne John maître Aladji Diouf kadi teskama toon
toon ari maître Aladji Diouf noon yettima toon teskama toon kadi o waɗi no heewade kala saha so yettade kay tintinda yimɓe kala yettima so tawi ko côté laamu avocat ji ko sappo ko ɗum tigui woni ko toɗɗa tawi noon ko banggue Ousmane Sonko ko capanɗe tati avocat ɗum woni ko rokka wawde kay hujjikinandemo e ndeɗon toɓɓe ɗeɗo toɓɓe hoorejo audience o noon rokkide tigui rokkino moni kala ko 1 heure moni foof nde haala banggue foof nde haala fodde 1 heure de temps kono noon hujjikentoɓe Ousmane Sonko namdino ko yo waɗe heure uji ɗiɗi saabu kay ɓe kolori waktu goto ɗum ne famdino feewi fende fen kam ɓe kawri wonde kay ɓe dokkama fodde moni kala hande banggue fof hokkama fodde aire e feccere ko ɗum tigui woni ko hawra e nder nduɗon suudu teskama noon ko dillere tan teskade toon e nder suudu ñawol toon ko caggal kayde avocat Ousmane Sonko goto haɗano hutorade téléphone mum ɗum waɗi dillere hewne feewi teskama noon ñawore nde fuɗɗi tigui ko sanga 10h03 ko nden audience o fuɗɗi yama toon kadi Mimi Touré hono Aminata Touré men aɗa wonde hoto jaggoɗe nder leydi Sénégal e oɗo saaha laatiɗo lundiyanke mawɗo no feewi o yettima to tribunal to tawa addimo ko wadde soutien hollidde ballal makko faade e Ousmane Sonko ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar ko ñawore Ousmane Sonko noon ko ñalawma hande o oɗo saaha mo kalten fay kay 17h ko nden ñawore nde foti yande ha laaba so tawi en keeɓi hen ko ɓuri ɗo lerde ma en gartu hen habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali paaɗen to Bandiagara e mbadi kay rende keeri e weeyo leydi Mali fama woni force aux armées malienne koni koɓe leydi Mali ɓe koliri tigui wonde ɓe cammini avion ngel tokosel ngel hinde drone gonnogel kay e weede e dow Bandiagara piyanɗe kewɗe noon nanama jamma alarba ina weeta alkamisa hanki 16 sappo jeegom jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati e nder wuuro Bandiagara ɗum saabima noon fayre mawde e kulol mangol no feewi yimɓe hewɓe mbaali ko jerminade hewɓe kay ndendinani yitere ha weeti ɗen piyanɗe saabu kadi gandan ko piyanɗe ɗe goni laamu ngu noon holli tigui wonde ɓe cammini ngel ɗon laanel ɓe ganda noon tawa holko ngel laanel yahan noon enquête diadio udditama hen beele ne ande kay holko laanel ngel woni drone holko yahata ha joni ko leydi Mali keddoɗen leydi Mali eɗo saaha kala ene jogui caɗele mawɗe no feewi wawde kay hebde sukara hano hannirtini e nder leydi he laamu ngu noon holliri kay e oɗo saaha joni ko ɓuuri yawde e yaccade eɓe cohli capanɗe eɓe cohli kay e oɗo saaha joni capanɗe 2 ujunere tonnes tawa ko sukara laamu ngu ne sohli ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade tawa kadi eɓe laamu ngu ne waɗa exonéré prix ji ɗi ha 25%. ɗum noon taw koko ɓuuri yawde ɓe hollirama noon e oɗo saaha joni commerçant ji kewɗi ɗi nunɗani walla ɓe keɓano respectude ko kalduno e laamu ngu e oɗo saaha joni mbaɗama écarté woni ittama tigui e ɓena jofaɓe oɗo saaha joni ne gaddata ɗiɗo capanɗe 5 ujunere tonnes laamu ngu noon holliri tigui wonde ko 15 joom ngaluji woni homme d'affaires uji taw ko yaruɓe on fannu commerçant ji kañumen dokka oɗo marché kay nde mbawata nannude fodde capanɗe 5 ujunere tonnes sukara e nder leydi he ɗo kay au plus tard ɗo e ñande capantati e goho lewru décembre woni lewru dartono ndu ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique ma ketto musidɗo robino musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj gorko mo sarandogo Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum warahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu habruji men ɓurtintide e dongre Afrique e ñalawma hande o mawde 17 lewru jolal ujunaje ɗiɗi nogas e tati puɗɗiɗon ko leydi Mali hono honiyankoɓe hono fama wodude e Wagner en cagga kay nde ɓe naati kon kidal guila 14 lewru jolal ujunaje ɗiɗi nogas e tati fodde duuɓi 11 aɓe kaɓano ko wayini ɓe dañi fartague noon kedde toon hankkadi kay namde ɗe kay mbiyata wonde ko ɓen seɓetiɓe halto goni haltoɓe naati e halno kadi ko wuuro ngo kidal no jogoto hono sécurité e ɗum noon eko fayi arde ɗum noon ko namde ɗe ɓe mbi noon wonde alaa sago ɓe mbawa nandirde ɓe mbawa jaggodirde ɓe mbawa kadi tammodirde ɓe goɗa neɗɗo goto gam haɓade kadi kono ɓeɗo ono seɓɓettiɓe haaɓe mbawa kadi wonde kadi taw koto neɗɗo goto leydi ndi foof taw koto drapeau goto wawata kadi hano taw kadi ko weɗade e nder
hono wertango leydi ndi kala toon to Niger wurdeta wondude commission ɓen kadi toppitiɓe ko fatti kadi kala on janari mbawi kadi koto rendude mbaɗi kono jawte mumen ha ɗiyen jawte hono ɓawa taw kadi ko en direct e kadi télévision mabɓe ha ɓiɓɓe leydi hono ndi foof mbawa kadi wawde kadi hono ƴewde ɗum jogoto hen humpitto taw kadi ko woto Libéria mission fedde CEDEAO e rima noon landaji hono lumlo ngo hani eɓe so mumde fole deƴƴata ha gartam ɗam wawa kadi kono dañede ha ɗum ɓe goto foof yo deƴ kadi ɗo wonno toon to Kenya dey ko kewindi sarɗiyankoɓe hono mabɓe goti gam kay hono ndeltude hono policier ji mabɓe toon to Haïti ñawudu mabɓe noon kañumen jaɓanino ko wayni ko toon to Éthiopie Washington wima ƴettu hono kañumne wawde kono balle mumen kadi ma ƴettir ɗum gam wallude kono ɓesgu ngu ɗen kadi taw ko ñamele toon to Madagascar couvre feu waɗama toon guila sanga 21 heures ha 4 heures du matin ɗum noon kay ko gam rewande taw ko ɓesgu ngu nde tawno wonde ɓe puɗɗima woteji mabɓe guila 16 lewru ndu ɗum ɗon wonno ko hanki ɗum noon gam suɓade gardotoɗo hono leydi ndi ɗum noon ko waɗa yiiɗi e dow deƴƴal hakkude oɗo biyeteɗo hono Andri taw ko radio olena wondi e ɓen sappo taw ko londiriyankoɓe ɓe ni gueriɗuma ɓesgu mumen kay nde mbasat kay wadde hono wodde e ɗiɗo woteji goto foof ko heeɓa galle mumen toon to Afrique banggue worgo wawi noddidde kañumine kono taw ko diplomate mumen wonnoɓe toon to leydi hono Israël guila e garɗoɗe nduɗo lewru sarɗiyankoɓe mabɓe noon ƴetti kono pellital wiide goni koye ƴewde kay e yidde kay uddude ambassade mo leydi o Israël toon to Pretoria ɗum noon l'ANC wonɓe kay e jappere nde mbi ene gonani miijo ngo ɓen sarɗiyankoɓe hono ƴettigol toon to République du Congo institut mabɓe ɓen sukaɓe taw kadi ko faaɗuɓe toon to Brazzaville e kadi oɗo centre kadi goɗɗo guila e octobre hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi goho woni a waɗi gartam no fewi fodde kadi temedde tato suka e taw kadi ko momɗuɓe hani e ɓen faaɗuɓe ene jangga e oɗo centre kadi waddeɓe kadi feere foof ha ɓe mbawi kadi guila nden wadde ɓe liggo e nder kadi e société ji ɗi ɓe mbawa kadi wadde kadi nafde kadi leydi ndi ɗum noon ko centre baɗɗo fayida no fewi e wadde kadi baɗɗo kadi ono gartam ɗum noon Ghalii Abuu ko ɗum ɗo tonguiɗon e kabaru men e dongre Afrique e ñalawma kadi hande mo gonɗen o 17 lewru hono jolal taw wonno koye dande musidɗo moon Alsane Oumar Mboji gorko mo sano gam weltade ɓiɓe fulɓe andu dinama fedde heblo sukaɓe Afrique a yawo weltare TV Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi takkusan yoni ha to galle ceerno Mamoudou waddu to cité Secna Yumbel Dakar ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 naccede ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓeri laamu to Israël laamu Israël ɓe koliri tigui wadde ɓe taƴani Gaza tan ko kala ñalawma ko otoji ɗiɗi camion ngaji ɗiɗi taw ko carburant woni settatanaji ɗiɗi carburant kañum tan natata e nder leydi he kala ñalawma hol teskama noon oɗo saaha kala carburant ne ngakkino feewi e nder Palestine ha tengtito banggue Gaza to hôpital uji bombardama couraji mabɓe taƴama kuppama docteur eɓe oppiroɓe e safroɓe kala e oɗo saaha joni kutotto ko lampaji torso bebbeji kewɗi jibinnoɓe taw koɓe jettaki woni prématuré ji wonnoɓe e nder machine ngaji ɗi hinde couveuse bebbeji kewɗi mbasi pittali men saabu kay ngakkede courant e ngakkede oxygène ha joni e nder nden fande to Gaza to Palestine naɓe laamu Israël holliri tigui wonde e nder Gaza to ɓe jiiti toon koninke goto taw ko militaire debbo Israël najo nangganoɗo otage ɓe tawi ɗum ene wasi fittandu muɗum ɓe tawi ɗum tigui ene wasi fittandu muɗum teskama noon ha joni to Gaza e nder hôpital uji kala e kala hôpital uji bombardaɗi e kala saaha ko militaire uji joguiɓe
jogitiɓe petelaji jogitiɓe ha teddi kañumen natata e nder ɗiɗon hôpital uji ene mbiya yimɓe yo koyno juuɗe ne naata cuuɗi par cuuɗi ene jiilo kay dow e less kala so tawi Hamas naɓe moftaki toon walla so tawi moftani toon kaɓɓirɗe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mexique to kerol leydi Mexique to kerol hakkude Mexique e dowlaji denduɗi Amérique toonne ko photo journaliste woni jandiyanke goto taw kadi ko photographe kañum woni basɗo toon fittani mum ko baraɗo taw kadi ko pellaɗo ɗum waɗi tana o waɗi ko alkamisa hanki o to leydi France paɗen sénateur indépendantiste taw ko goto jeeyaɗo tigui e centre droit biteɗo centre droit taw ko nokku biteɗo Loire Atlantique mo wiye Joël Guernio on Guernio noon o waɗama tigui oɗo saaha wiyama teɓa mona soka e mbadi garde à vue gila alkamisa hanki o to Paris lamorgo leydi France o tuma noon ko drogue debbo goto taw ko député nde o bismino galle makko o drogue ɗum caggal nde o rokki ɗum verre jaram nde yari ko ɗon tigui natti famde hoore muɗum natti famde hoore mum noon caggal ɗum noon portimo plainte nde enquête to banggue holkisa docteur ɓe waɗa e mum tawa tigui e nder muɗum tawama hen produit mo hinde extrait noon ko produit tigui taw ko ɗanninowo e oɗo saaha joni oɗon sénateur o kañum tigui omo tawe e garde à vue koto leydi Russie paɗen laamu leydi Russie e gardugol Vladimir Poutine ɓe kolliri tigui wonde ɓe puɗɗima livrude ko fati e gawri céréal taw ko gratuit woni tigui Allah e ñamade ala tigui e coggu ko dokkal faade e yoga e leyɗe Afrique taw ko leyɗele ɓe poɗanno maɓe dokku ɗumen oɗon céréal woni ndiɗon gawri batoji noon batoji ɗiɗi noon taw ko dimduɗo hen bato kala rimdino gas 5 ujunere tonnes ummima e oɗo saaha joni lumbo e maaje kaɗɗe faade kayi to dongre Afrique ɗina batoji ɗiɗi noon hen bato goto fayi koto Somalie bato goɗɗo fayi tigui koto leydi Burkina Faso koye mayiɗe lewru novembre gonɗen ɗum ha darade lewru décembre darto ɗum ko nden tigui ɗiɗon batoji ɗiɗi poti yettade toon to Somalie e to Burkina Faso laamu Russie noon o holliri taw koye ɗemgal jagoto mabɓe kafinaɗo ko fati hen ndema o holliri ɓoyata ma batoji goɗɗi dimduɗi gawri céréal ha heewi ma ummo taw ko faade leydi Mali faade to Zimbabwe faade to Centre Afrique ha to faade to Érythrée kala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yidede manginata ɓosoje ko meññi men sehil men Saydou Abou soroɓiɗo jaadiɗo men e Afrique ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on